Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop la landi si tawi ɗo e jam. Allah taw haray ɗo e jam. Mi torike on naatuɗo ka live o, naatuɗo ka live yo senditan en yewtere nden. Ko tawata non en yewta e ɗo toɓɓe ɗe duwaɗen yewtude hannde. Ko tawata non en yi'i hannde ko fewndi kon ka leydi meɗen. Mi wowla non ɗo non kippe na vacuer. Mi wowla non ko fii honno men inni men soutenata aucun candidat wonɓe yawde e o mascarade CNRD ko eɓɓe waɗugol ɗo ka leydi meɗen. Mi torike on non ala ka début taw yewtere men ɗo, en fuɗɗora e ɗo taw yewtugol ko tawata koko wattante hiila moƴƴa. Suufa mi ara mi jooɗo ɗo mi yeeto on. Ene jama, si tawi onon on ronkata, on haaɓata yewteede goonga, on addama haa ko dambugal, on hollama ko duwaɗon ko waɗde. Si tawi on alaa waɗde ko duwaɗon ko waɗde, jama accee ton moni men, accee ton ngeru haa men accida on e ɓe yimɓe ardiiɓe on ton. Ko tawata hiɓe ardori on e hoore tooñe, hiɓe ardori on ko tawata on alaa konngol, on alaa liberté totale ka leydi ko leydi mooɗon. Ko tawata non on fop mooɗon hiɗon anndi fankugol accira ɗum ɗo ni wonaa ko haani. Jooɗagol ayna ɗum ɗo fop hiɗon anndi wonaa ko haani. Hare non ɗo e wonande en trop tard, ɗo e wonande en trop tard. Ɓe yimɓe ardiiɓe ɗo, ko tawata hiɓe ardori, ɓe ƴetti laamu ngu, ɓe ciwlorike ngu pinka 5 septembre 2021. E hoore ɗi konnguɗi maɓɓe, wowlugol maɓɓe, inna ɓe kamɓe, ɓe respectay parole maɓɓe on, parce que soldat ko respectu parole makko on, ɓe respectay parole maɓɓe on. Si tawi on jooɗike, on sutike e ndi kuddi ɗo, almaami ɓe, ɓe jooɗike, sutike e ndi kuddi ɗo, e o talla lakke ɗo, no yaade hoore ɓiɓɓe leydi ndin, ɓe wowlaali hay e fus e muɗum. Si menen men ari, men jooɗike on ɗo, men wowli, men yeetike on, men yeetike on ko honno duwaɗon waɗde fii no leydi ndin darora, fii no crise ji ɗin accira e hoore ndi leydi meɗen. O hoore ɗi essence ji ɗin ko satti kon ka leydi meɗen fof, o yii kamɓe ɓe yaade waɗugol campagne Kankan e Labe e Sigiri e Farana. Ɓe yaade haa e Zéro-Kore waɗugol campagne maɓɓe ɗin, so hollugol en kamɓe, enen kamɓe carburant mankirtaɓe, kamɓe ɓe mari ko ɓe yahata ɓe loowa, kamɓe ɓe anndi kon to ɓe ittata essence ji maɓɓe ɗin, ɓe haajay ko Guinéenjo wolota, ɓe teddina fi Guinéenjo on, ko tawata taƴugol hoore Guinéen e taƴugol hoore baale no fotana ɓe tek. Ɗum ɗo yo wonu ko annduɗon. Ɗum ɗo yo wonu ko habbi on. Ɗum ɗo yo wonu kadi ko gollitirton kadi, ko gollitirertoɗon kadi, ko arata kadi waɗugol hiiron kadi, parce que ɓe fellanay on, ɓe waranay on, gooto e mooɗon suusata haalde hay fof. Donc, ka fewnde ɗo, Mamadi tappi tabal. E hoore ko tappi kon tabal, fop no anndi kanko Mamadi ko tappi kon tabal. Go'o, o yeetike ɓe ton ko tawata non ɓe ƴetti disposition ji buy ko tawata hankin e hecci hankin fof hari no programmeede ko ɓe yewtata kon. Kanko Mamadi kon no o waɗi. O aray déjà yaltugol ɗe balɗe ɗo, décembre ɗon anndi naati. O aray jooni ɗe balɗe, yaltugol makko kanko wowlugol, o fuɗɗoray taw remerciegol jama on ɗi campagne feƴƴuɗi ɗin. Mi wowla ɗo non fii yo anndu, anndon non kadi ko honɗum ɓe eɓɓi kadi arugol waɗugol ko neeɓa kadi si tawi on wattani hiila, on annday ko monon ko yewtiri, on tawi ko goonga, parce que vu que ko mi wowlata kon fop, wallahi mi renseignoto taw kadi, mi ara si mi udita ɗo deftere mi yeeto, ma mi udita ɗo mi ara mi yeeto on fii on faamu. Ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, no neeɓaali ɗo. Ko tawata non fop no anndi ñalaande nden ko waɗi kon kadi. E ni ni kadi fewno ka fewnde ɗo taw. D'ailleurs, taw ƴetten fii crise essence on, eɗen anndi ɗum ɗo fop haala jara haa ko haale. Eɗen anndi internet ji ɗin kadi jara haa ko haale. Ɗum ɗo fop muɗum hannde no waɗi crise ka leydi meɗen. Si feƴƴi ɗon, hiɗen anndi ko won kon feƴƴude hannde pays wonɗi takko frontalier takko meɗen non. Si en anndi tigi, hiɗen anndi. Donc, ni ni fewno ka fewnde ɗo, carburant, comme no mankiri ni ka leydi meɗen, ko tawata fop no maapori, golle ɗen fop no arrêté, golleeji ɗin fop ni leydi no satti, ngel leydi alaa yarde yeeso, leydi ɓe sattini, ɓe jogiti mbuuɗi ɗin fop, ko tawata hannde hay so a naɓani famille maɗa, hay so ko 1 million, a waata ɗi hettirde fop nde wootere, ko ma yaltinira ɗe peccel, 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 peccel. Ɗum ɗo tun yo honani on seede ko wattanton hiila moƴƴa moƴƴa, ɗum ɗo yo fermu ɓerɗe mooɗon ɗin, ko tawata on salanto ɓe jamais de la vie waɗugol campagne maɓɓe ɗin. Hey, si ɓe formi plan ji maɓɓe ɗin, ko ɓe aru ɓe fewta e mooɗon, ɓe inna yo on jaɓu. Si on salike jaɓugol, leydi ndi ndi daroto. Si on salike jaɓangol CNRD, ko ko ɓe heɓi ɗo, ɗo e raɓɓudude, leydi ndi ndi daroto. Essence alaa ka leydi meɗen ka. Crise ji ɗi no waɗi ka. Mais ɓe obligé on ƴettugol permis ji obligatoire. Ɓe obligé on wi'ugol on hiɓe maapori mbuuɗi 1 milliard 600 millions. Ka ko 1600, pardon, 1600 milliards mo no wiide. On 1600 milliards ɗon fof. E hoore kon ko ɓe galeri ɗon fof, ɓe arde kadi ɓe fewta e mooɗon, ɓe toro on, ɓe ñawlo on obligatoire kadi, fii no ɓeytira ɗin mbuuɗi. Woto yeggutu on ɗin mbuuɗi wonano ɗi dollar ji, wonano ɗi haalade fii mum ɗe balɗe feƴƴuɗe ko tawata ɓe addani État Guinée on. Est-ce que ɗin no on yiɗi no ka caisse publique? Ɗin no haa hannde ka on yiyaali no ka trésor public. Ɗin no ɓe ƴetti ɗi ɓe waɗi ɗi haaju maɓɓe. Ko ɗi propagande, on yi otoje no goro nder naatugol Kankan, yahugol waɗugol propagande. Ɗum ɗo, Fii yo on wattan hila moƴƴa, fii yo on faamu moƴƴa ko mo non ko wowlande. Ni, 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 Mamadi Doumbouya, ko o tappi ɗon taabal ngal, avant que taw o tappude taabal, himo anndi ko honto o tippi waɗde haa o tappude taabal. Alors que non mi wonnan ɗo pour votre information, so on sikkii ɗo, Mamadi en ɓay ɗo o tappi taabal, ma o wowli ɗum ɗo innugol ɓe kamɓe ardiiɓe ɓen, iwtirɓe ɓen ɓaawo makko, wata o permettata hay e gooto yo hiltor ɓaawo. Fop ko yaaro, c'est-à-dire kamɓe ko ɓe ukki o ko no yaltiroyo, ɓe alaa haaju e muɗum. Si ɓe ukki, no yaltiroyo, ɓe alaa haaju e muɗum. Si naa ɗum, ko honno waawirta wiide Ibrahima Khalil kon, e Ibrahima Khalil ɗo, o yaltugol makko nde ñande wi'a yo Mamadi kanko yo jento aspiration du peuple on. Hannde Mamadi waawi tappande ɓe kamɓe armée on fop, e kamɓe ministère ɓe maɓɓe ɓen fop, département ji fop, o tappi taabal, o inni o permettata hay e gooto hiltorgol ɓaawo. Golle maɓɓe ɗe yo ɓe naɓirɗe yeeso, wata ɓe hulo. C'est-à-dire, wargol yimɓe ɓe yo ɓe continue. Ɗum non ko goo. Waɗugol crise e saare nden ɗiɗi, yo ɓe continue non. Tammel muɗum, nanngugol ko tawata kala immiiɗo dariiɗo hannde daditi waɗugol campagne ji ko ɓe on ko waɗde, yo ɓe nanngu mo ko tawata ko opposiɗo e maɓɓe, yo ɓe nanngu mo. Fii non yo on anndu ko mo non ko wolande. O ɗo, o Balde, Abdoulaye Yero Balde, o mo wonno innde ɗo yo Yves Désiré soutenu, maa ɗum yo Modèle soutenu. O ɗo ko fewndiɗen ɗo ni, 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 ni. O eɓɓi waɗugol lo campagne Matoto ɗo hannde ka ko hanken ɓe arrêté mo, ɓe inni o duwaaka waɗde ɗo parce que naa o Guinéenjo. Un ɗo fii ko pullo, un ɗo yonaali mo, un ɗo yonaali kanko ko o retirat. Hannde si o ɗo retiri candidature makko, fop hawtindira wona huunde wootere, ɓe jooɗo, ɓe suto hannde kadi unoyagol Mamadi Doumbouya ngol. Mais ɗum ɗo waawata on yonde, ɗum ɗo waawata on faaminde, ɗum ɗo waawata on hollude saynde accuɗon bantaye kin ka gite mooɗon, sutiɗon tereye kin to, hara no wulɓini haa feƴƴiti kero. Awa ni ni, si tawi ɓe arrêti on, ɓe inni on no waawata waɗde campagne. Ɗeere ɗo, otooji jelu, gootal ɗo kala ɗon anndi, gila Conakry addi haa Kankan, plus de 200 et quelques kilomètres, kaa ko 300 et quelques kilomètres. Si tawi ɗee ɗo ɗe waawi arde haa Kankan, ɗe hilto, o hoore crise essence ko waɗi kon ɗo, ɓe waawi waɗde campagne maɓɓe ɗin, ko tawata si ɓe hewti kadi Kankan, campagne maɓɓe ɗin kadi haray no continue. Gila Mobile haa en ville, e nder Kankan on fof tawata crise hiɓe baari laawi ɗin fof. Si tawi ɓee ɗo yeetike on, yo on soutenu ɓee ɗo e hoore ko jamaa fof hannde Sigiri, Kankan, e cahe région ji ɗi, quatre régions nationales ɗi fof, eɗon anndi hannde crise essence wonɗi ɗi hannde. Litre essence hannde no wiyeede 50 000 e village ji. Litre essence hannde no wiyeede 60 000 e nder village ji. Hannde si ɗum ɗo waawaali on permettude, onon immoɗon, daroɗon, réclame on droit moɗon, inno, he, tigi tigi, min gayndi e moɗon, mooɓe clic clac moɗon yaw. Si tawi ko menen ɗo woni arde wowlana on ɗum ɗon, ko duwaɗon ko waɗde devoir moɗon, onon citoyen ɓe ɓen. Ko tawata noon kamɓe ɓe waɗi ko nder constitution maɓɓe ton, ɓe wi kala citoyen jo no duwa immaade s'exprime o droit moɗon sans crainte ni risque, o wowla, o réclame si tawi ko faala kon ko ɗum ɗon. Donc, aɗa ƴettan ɗo noon, hannde kadi fii on faama moƴƴa. Ɗum ɗo fof waawi waɗde, ɓe waawi garantir. Mais fii on no ɓe accaali sawri Ibra Abdoulaye Yero Balde kadi waɗa campagne muɗum. Parce que fii on, eɓe anndi ko ɓe heɓi kon. Awa ɗo, fii on faama moƴƴa, ɓe hiltitike ɗo, ko sama kala ɓe jokki. Ko sama kala résultat ji maɓɓe ɗi ɓe lannino ɗi programme ɗi. Ɓe aray ɗo tun, ɓe waɗa noon, ɓe faamina noon ko jama on suɓi kanko Hamana Doumbouya. Fii noon yo on faamu moƴƴa, ko tawata noon jawle ɗe ɓe woni ɗen bonnude ni, ni fewndo ka fewndo ɗen ɗo, si en renti, en miijitike, en anndi ko ɓe heɓi kon, ko wallahi ta no hulɓini haa feƴƴiti kero. Hino hulɓini haa feƴƴiti kero. Donc, waɗen duwawji meɗen ni, jonnindiren juuɗe meɗen, heƴen ka cuuɗi meɗen, fii no hettiren leydi meɗen ndi e juuɗe ɓee ɗo. Si en wattanaali hila, si en jooɗike ɗo, en fanki, en accii ɗum ɗo ɗo, continueray ni kadi haa ɓe jooɗoo, ɓe légitimo, déjà haray ko wowɓe waɗugol ko watta kon. Ɓe immoo ɗo kadi, ɓe waɗa kala ko ɓe faala. Ɗum yo wonu ko annduɗon. Yo wonu ko faamuɗon. Mamadi, oɗo na yurmeende o ɗaɓɓi. Oɗo wona giggol o ɗaɓɓi. Oɗo ko huleede o ɗaɓɓi. Oɗo ko doole e arme woni o gollirde. Enen kadi ko ma golliren doole e arme, ko ma hattondiren, jonniren juuɗe meɗen nen. Fii no o dictature o yanira. Sina ɗum an, a militaire jo, ko honno waɗanta an, a militaire jo campagne? Militaire jo no wiya si tawi a wonay candidat, ya ittu tenue on, ya démission few ka militaire, si a wonay candidat. Ko honno militaire jo immorto ɗo, ko tawata no haɗa yo militaire jo waɗan lanɗo campagne, o immo ɗo ya waɗana lanɗo campagne. Ko tawata waɗanteɗo campagne on tigi ko militaire jo, o jaɓaali démission nde ko sariya no wiira non. Ɓeɗo wawante waɗande disposition ji go ɗaɓɓe. Ɓeɗo ɓe wawi immade ɓe yaha Kankan, e oro crise ɗo fop ko waɗi kon ɗo fop, ɓe immo ɓe yaha Kankan, ɓe waɗa programme ji maɓɓe, ɓe waɗa campagne maɓɓe, empêcha ɗiya opposition ji. Ene jama, onon ɗon sikkude ɓe ko sama kalaɓe nin. Onon ɗon sikkude ko sama kala ittata ɓe, ko ma jonnindiren juuɗe meɗen nin, jama on fop immodo nde woto, comme un seul homme, no dégagere Mamadi Doumbouya. Ko ma Mamadi Doumbouya dégagé. Si na ɗum, si en fanki, en jooɗike ɗo, en ayniti ɗum ɗo, en hiiray kadi gite meɗen nen. Mi torike ma non Allah, kanko, Hiɗen anndi ko, himo anndi ko faaleɗen ko. Enen kadi hiɗen anndi ko faaleɗen ko. Mais wi ke na malaykaaji ɗin jippoto ara walla en ko enen immanto hoore meɗen. Jonnindiren juuɗe meɗen ɗo yo laawaade. Jonnindiren juuɗe meɗen ɗo yo laawaade. Si laawike, si feƴƴi ɗo, haray kadi ko aroyto wo, haray ko go'o. Onon suteenuɓe ɓe ɓen, on nanngoyte taw aranun waɗee ɗon on respect si ɗum ɗo waawee ɗon ñaaweede fii muɗum. Ko tawata no on lorli jamaa on. On woni sabu jamaa on maayi. On woni sabu yimɓe ɓen nanngaama. On woni sabu yimɓe tappaama. On woni sabu ɗum ɗo ko ko woni feƴƴude ka leydi ndi kuddi ɗo, ko tawata foppu no jooɗi, intellectuel ɓe, cadre ɓe, imaamu ɓe no jooɗi ɗo, fanki woɓɓe e maɓɓe ko woni yiide. Si tawi Mamadi présentaaki candidat, ɓe ɓortoto tuuba maɓɓe ɓen ko hoore. Imaamuɓe wonɓe yaltude wiya si tawi Mamadi présentaaki candidat, ɓe fuɗɗitoto jeeno, ɓe fuɗɗitoto ittu waɗugol zina. Imaamuɓe permetoɓe ko tawata imaamuɓe wonɓe Kindiya fop no anndi ɓen imaamuɓe yaltuɓe wowli ɗum ɗon. Ene ɗum ɗo waawaali on faaminde ko duwa ɗon ko waɗde. Onon hiɗon waawi daraade juulon ɓaawo ɓee ɗo, daro ɗon, goɗɗo huuɗiiɗo, huɗoriiɗo deftere nden, Allah nodda mo e moƴƴere nden, o wondirana Allah, o inna o janfotaako, o janfo, onon jooɗo ɗon, innon ko on no sutenoto. Ene, est-ce que onon hiɗon wattande yila? CNRD ɓe puusay piyon, saynde nini ko ɓe woni faaminande ɗo, hiɓe mari mbuuɗi, hiɓe mari ɗum ɗo, ɗum ɗo. Hoore o crise wonɗo e hoore maɓɓe ɗo fof, ko tawata nun, essence waawetaake naatde ka leydi meɗen, ko tawata ɓe hara ɓe alaa mbuuɗi. Wi ke noon kamɓe ɓe alaa mbuuɗi. O wi crise ji ɗin yani jooni e hoore maɓɓe. Jooni noon ko honɗum ɓe woni waɗde kamɓe ɗo no? Mi wowla ɗo noon fii yo ɓe faamu, fii hay si ɓe waata hannde kadi dirtinde ɗum ɗo. Mi humpondiri woɓɓe e maɓɓe toon yeetiiɓe lan ɓe inni, hey, ni ni men ronki, ni ni men tampi, ko ko men waɗi ɗo, men gerey woni jama on, men gerey tout possible no jama on jaɓira ɗum ɗo, kono men waata sansude ɗum, parce que men ronki raɓɓiɗi kadi élection ji ɗin ko men fixe ɗon kadi. Men waata dirtinde élection ji ɗin, men waata ɗum ɗo fof muɗum fii yon anndu. Men ɓay men humpondiri woɓɓe maɓɓe yeeti men ɓe inni mbuuɗi alaa ka kees, mbuuɗi lanniri men ni ni fewndo ka fewnduɗen ɗo. Ni ni ko jama on men woni fewtude e muɗum men toro. Ni ni fewndo ka fewnduɗen ɗo. On yii crise ji ɗi no waɗi. Men waɗani on ɗi permis ji ɗo, ko tawata ɓay men waɗi ɗi permis ji ɗo, ko yon sooduɗi obligatoire, ko yon ƴettuɗi obligatoire. Sina ɗum kala mo men nangi, men nangay mo, men ittina mbuuɗi, men ittina mo mbuuɗi. Jam wala ñalla, parce que doole ɗen ko menen jogiti ɗe. Donc fii noon yon faamu moƴƴa ko men woni kon feƴƴinde. Ni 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 fewndo ko men woni ɗo, men alaa ɗin mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi kadi ko men faala kadi ko maaɗi e bo obligatoire, sina ɗum fii amen koko gayni. Meɗen prometi militaire ɓe. Meɗen duwa yoɓude armée on. Ko tawata fof no anndi ko ɓee ɗo hannde waawata men sécuriser fii no men heɓira ko men faala kon. Ɓee ɗo no men gerirta no mbuuɗi maɓɓe ɗin timmira o men geray. Alors que non, pour votre information, annde ni ni nder ga palais Mohamed V ko wela, no wuli kay, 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 kay. Sina ɗum, Mamadi mo annduɗo ɗon 2021 septembre, e Mamadi hannde mo woni e yiide 2025 on ɗo, hino seedi. Hino seedi few. Donc haray ko ɗum, annde huunde o, ɓe tampini, ɓe ɓillini ni, haa hewtike. Kala mantina mo ɓe woni fenande ɗo, ɓe faamina kamɓe, ɓe maîtrise terrain on, ɓe maîtrise hay e fuu se muɗum. Hiɓe anndi tigi kamɓe déjà ɓe maîtrise terrain on. Ala kulli hal, jonnindire tun juuɗe muɗum, watta non yila moƴƴa, puuson hakkil, ɓendinon hakkil moɗon kin ndaaron. Si tawi ko mon ko wowlande ko fenande, go'o, ko aranu, carburant lanni e leydi ndi. Fop no anndi hannde litre essence no ƴeeyde hay 50 000 hannde e nder Lagine. Fop no anndi ɗum noon. Si tawi ko fenaande, vérifié moƴƴa. Onon wonɓe ka commentaire ji ɗo, mi yiɗo Ceerno Harouna e Abdallah Ba e Mohamed Baylo Bari. Si tawi ko fenaande, Ceerno Amadou Ba, Ceerno Amadou Diol, si tawi ko ko mi woni wowlude ɗo, si tawi ko sama kala litre essence hannde alaa ka yeeyde moins cher, immoɗe ɗo waɗe commentaire ji moɗon ni, mi vérifié ɗe fof majji si mi jippi kala e ɗo. Fewndo ko fewnde ɗo ni ni. En fof meɗen eɗen anndi, si tawi crise ji ɗin ɗuuɗi, ɓe fewti e meɗen kadi ɓe lanndike en ballal 1600 milliards. Ko ɓe waɗira propagande, ma ko ɓe waɗira laayi, ma ko ɓe waɗira ɗen suti na réseau woodi ka leydi, wona essence woodi ka leydi. Crise ji ɗin fof hannde saare nde no satti ngey. Goɗɗo no waawi jooɗaade ɗo inna tedda paɗa no gollude ka leydi. Goɗɗo no waawi jooɗaade ɗo ko tawata leydi ndin ko satti ɗo, leydi ndin ko woni ɗumannaade ɗo, nini kanga ndi ngaɗi ɗo, ɓe waawi immade Conakry, ɓe ara ɓe waɗa campagne maɓɓe fii on no. Parce que loi ji votaaɗi ɗi, ɗiɗo taw ko ma ɗiɗo ɓe gera certes ɗi fof fii no ɗiɗo maintenir, parce que Union africaine wo validani ɓe constitution maɓɓe, alors que ɗum constitution kamɓe kadi ɓe validi ɗum ɗo hoore ko tawata hiɓe anndi ko fenaande ɓe jokki. Go'o, Mamadi, o constitution ɗo, na gooto jooɗi winndi mo, ko kamɓe tun winndi o constitution, ɓe noddi e jamaa. Fii ke non, kamɓe si ɓe waɗi ko ɓe ara ɓe fewta e meɗen kadi, ɓe inna en jaɓu, ɓe gollitira, ɓe ƴettira ko ñaamo, ɓe jonnira en. Ɓe jattira kadi ko nano, hiɗen suti, hiɗen anndi ko jawle meɗen wona bonneede ɗum ɗo. Ko jawle meɗen wona ɗen jonneede. Ko enen anndi ɗe jawle, ko enen anndi ko honto ɗe duwa golleede. Mais ɗum ɗo fof o oye, ɓe ƴetti ɗum ɗo fof, ɓe fanki, ɓe sikki ɗo kamɓe, ɓe waawi an huɓindaade Guinée on, ɓe waawi anndude hannde kadi fof muɗum woni ka terrain. Ene, si tawi ko ko mi woni wolde ɗo, si tawi coup d'état qui la peur, ça va pas lui rater. Si tawi ko ko mi woni haalde ɗo, tawi ko ɗum ɗo woni metti ɗo. Wallahi seeka e leydi ndin naato nder ton. Ma ɗum immo ɗo yahon maayon ko ɗum ɗon ɓuri o moƴƴande. Avant que non fewndo ɗo ni ni ɓe wawi. Non, mi hiwro ɗo taw John Barry 224. Merci beaucoup frère. Mi hiwrike ma toon e la weltanima moƴƴa moƴƴa partage ma ɗi wakkilare ma nden. E ko tawata e suka ko ha e ma wakkiliɗo. Mi torike noon wonɓe ka live ɗo ɓe fop, John Barry 224 ɗo, jama on fop yo yaw abono ka ɗerol makko. Ko tawata noon on yiyay kadi révélation ji buyno toon ko duwa ɗon wattande hila fi on fam moƴƴa. Gila ɗo noon mi wola noon. Wike noon kamɓe ɓe sikki ɗo ɓe wawi o 1600 milliards mo ɓe landi ɗo obligatoire kadi ko tawata noon si ɓe landike ɗiɗo ko mahdi heɓo ɓe tawi ala ko ɓe rewa, ala ko ɓe heɓira ɗiɗo, si tawi na ɓe créé ɗi permis ji ɗi on o yiɗi ɗo ɓe yalta ɗo kadi ɗon e hoore noon ɗi permis ji wonade haalede fi mum ɗo. Go'o, leydi meɗen ndi si essence ala moto wata dogude. Mais ɓe addani en ɗiɗo fewndo ko laggine satti ɗo, fewndo ko jama woni wullitade ɗo heege, fewndo ko jama on tampi ɗo. Ɓe immike ɗo, ɓe ari, ɓe inni kamɓe ɗi permis ji ɗo ko obligatoire à partir de le 29, si tawi a ƴettali, si ɓe nangima hare ko problème marɗa. Go'o noon mi won noon, fewndo ɓe yaltuno kadi ɓe wi ko ni ɓe yaltirno kadi ɓe wi carte d'identité ko gratuit yo jama o yaw ƴetta. Ɗum ɗo ko ni ko gratuit. Yahoy ɗum ha ɗum no tawi ko fenade yaltoy. Jama kala ko min ara min préveni on ɗo, kala ko min ara min yeeti on ɗo, min inni ɗum ɗo ko ni arirta waɗugol. Hoolo ɗe hoɗo ɗum, parce que ɗum kon ko min yewtuno non ko no waɗi. Fewnuno mi wino wota on yahu jokko on ceerno en, ɓe yaade ɓe waɗa ɗi campagne maɓɓe ɗo. Ko tawata ɓe waɗi ɗi campagne maɓɓe ɗo, ko ton woɓɓe maɓɓe nooma, ko ton woɓɓe maɓɓe nooma, itta ton adda. Ene, onon ɗo wa sikkude menen ɗo ko sama kala min arata min yeeto on. Ni ni le sar nen ko satti ɗo. A oloyde ɓe wallude jama o heɓa carburant, ko ɓe addan on permis ji ɓe inna ɗiɗo ko obligatoire à partir de 29, si tawi a ƴettali aray ko a nangete ɗo. Joni noon ɓe itti ɗe otoji maɓɓe ɗe won ɗum hiide ɗo fof ko tawata plus de 1000 et quelques véhicules no ɗo. Ɗe ɗo wawi iwde Conakry, doga gila Conakry ha Kankan waɗugol campagne, retour majji kadi ko yoɓanteɗe. Gotal e majjal kala ko ɗo ko fanɗi fanɗi ngal ñamay ɗo plus de 50 litres ma 100 litres ma 200 litres iwgol Conakry ha Kankan fof no andi ko mon ko wolde si tawi ko sama kala. Joni noon ɗum ɗo fof muɗum ɗon andi. Ɓe ara ɗo noon kamɓe ɓe famina kadi empreinte maɓɓe 1600 milliards ko obligatoire. Si Mamadi tappi ɗo tabala o yeetike on ɗo. Wonɓe ɓen ɓaawo makko fof, département ji ɗin fof, armée en fof, yo iwtir ɓaawo makko, o permettata hay e gooto yo gollir golle ɓaawo, yo fof gollir yeeso, yo ɓe yawu, il ne permet personne de retourner en arrière, d'avancer en devant. Si o yeetike on ɗum ɗo fof, fii yon fam moƴƴa, o acci ɗum ɗo fof, o hawtindiri fof, o jogitike. Onon ko onon wawata respectude konko wata wolde non. Hay e gooto duwaka respectude. Donc haray ko ɗum. Si min ari min préveni on, min yeeti kon ko duwa ɗon ko wadde wattane ila moƴƴa moƴƴa, ko non tigi arirta waɗo ɗum. Minen meɗen wawi fankude goye min jooɗo min jokkaade, mais so on miijitike, on tawa fof fotata, fof na gootum. Immode on fof mawɗo, mi yeetake hay e gooto yo fiɗu kaaƴere. Ɗum ko goo. E yewtere jandi fof, min naali ɗum. Si tawi ko ɗum wonno majjinirta jama, mi wowlal ɗum hande min naali goɗɗo immo feɗo kaaƴa. Ko min nata ko jama o heejo ka cuuɗi maɓɓe, ɓe ferma boutique aji maɓɓe, ɓe arrêta dogingol. Chauffeur ɓe ɓen fof, transporteur ɓe fof yo gaaru otoje maɓɓe ɗen. Ɓe acca waɗugol. Si on jooɗike ɗo, on sikkiɗo leydi ndin, wona enen duwa immade darna activité ji leydi ndin. He, CNRD lanni lahude, andite fewndo ka ɓitti ɗe, o fewndo ka ɓitti ɗon. Ko ɗo kamɓe fewndo ka ɓe ɓitti ɗon, fewndo ka ɓe ɓitti ɗon, ma fewndo enen ko foofude, o fewndo ko fowtide, o fewndo ko fowtide, ko ɗon CNRD puusata piyo. Ko ɗon CNRD wuggoto, ko ɗon ɓe puusata birki. Enen hiɗen andi ɗum ɗon, hiɗen fanki, hiɗen toujours hiɗen fijude e hoore mbelndi laɓi kin. Enen ɓeeɗo ɓe accanaali hoore maɓɓe, ɓe accanaali jama on, ko goɗɗo wolata ɓe respectata. Immore ɗo ndaaron fewndo, fewndo ka sattira ɗen ɗo. Ɓeeɗo mi yeeto moƴƴa fii on faa moƴƴa ko mi woli ko. Si ɓeeɗo iwi Conakry a Kankan waɗugol campagne, ɓe empêche ɗo Yero Balde waɗugol campagne. Ka nder Matutu e nder Conakry, si ɓe empêche oɗo waɗugol campagne. Enen ko onon ɗo habbi ɗon goɗɗo e maɓɓe no waawi remportude ɗi élection ji ɗi wonno hiɗi ɗo. Ɗi élection ji wonɗi arde ko hombo e maɓɓe wawata immaade ɗo yaha gañoɗin non e yeeso Mamadi Doumbouya en. Ɓeeɗo ɓe holli ko pinkaytata ɓe. Ɓe holli ɓeeɗo no ɓe ardiri non ko laamu 5 septembre, ko non ɓe iwrata ko laamu. Mais vu que ko ɗum ɗon ɓe hooli, hoolo ɗe hoɗo ɗum. Tous les moyens seront utilisés pour mettre un terme définitif à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et désolation. Ɗum ɗo e wonu ko annduɗon. Ɗum ɗo e wonu ko faamuɗon. Gila ɗo nattiri yeeso, on yiiray kadi hara na ko mi wolanta on kon ɗo tun. O yiire gite moɗon ɗen. Si Allah wala, ɓay on wii on jaggata, on wii on faamata, on wii ko on jigaaje, on wii on faamata. Mi hollay on ɗo komboni on. Si Allah wala no jaɓi. On wii on programme ko waawuɗon ko waɗde. Si Allah jaɓi, mahin tun. Mahin tun. Jigaaje ɗen e dammi ɗin hawtondire waɗe kala ko faallo. Si Allah wala no jaɓi, on sakkitoray kadi ko neeɓa kadi. Si tawi ko ɗum wonno manipulirde jama on, si tawi ko ɗum wonno fenirande jama on, si tawi ko ɗum wonno sodirde conscience jama on, innon ɓe heyi, saare nden fof waɗete ndiyam, burure nden fof waɗete courant. Si on sikki kon ko fenuɗon noon, ko tawata ko ɗum waɗi haa Alpha Condé itta. Hannde si ɓen iwtiri ɓaawo Mamadi, sikkiɗo Mamadi o confisquay pouvoir on, min jaɓanta ɗum hay e gooto e maɓɓe. Ɗum noon, si ɓe faala ɓe affaire ngal ɓe affaire o, mais min jaɓanta ɗum no hay e gooto e maɓɓe. Wassalam. Haray ko ɗum jama on fof gila ɗo, jonnindire juuɗe moɗon. Si tawi ko ko mi yewti on ɗo, on nanaali ɗum, on faamaali ɗum, hannde kadi mi ara mi hawtindira on fof moɗon, mi waɗa on ko duwa ɗon ɗon fa waɗeede. Si Allahu lan yeɓe. Wattani ila moƴƴa, Mamadi o mo no yiɗi ɗo, wona neɗɗo, fof salmu, fof sannuno mo mawba. Fof sanni Mamadi Doumbouya mawba, o yalti sarire. En fof meɗen sikkuno Mamadi Doumbouya ko neɗɗo kelɗuɗo. En fof meɗen sikkuno Mamadi Doumbouya ko neɗɗo fewɗo. En fof meɗen sikkuno Mamadi Doumbouya ko neɗɗo mo konngol. Jaka na neɗɗo mo konngol. Jaka ko fenoru. Jaka ko neɗɗo mo nunɗa. Jaka ko neɗɗo mo ala jikke. En fof meɗen en anndi ɗum noon. En yiiray kadi gite meɗen ne. Si Allah wona nan yew. Na o wi no ardiri ɗum ko non o yarata. Gila ɗo natiri yeeso o yiiray le combat continue.